ngam ɓurtigo torraji kamɓe laatiɓe maroɓe leydi Benin walla biyete kisal Benin heɓay ɓi wallaka yahu kanum bo ekkiti kamɓe laatiɓe maroɓe fanamma yeyraɓe no kosam waylirde Isaka Soumanu horejo kisal Benin e holla en noy wonno no projet ngal en golle muɗum yahiri. Projet on no laati non noy hollata rewɓe fulɓe no moƴƴinirta kosam waɗaɗan gasije e waɗaɗan fa hande yawu gaɗa rewɓe ɓen do kay no woodi worɓe ɓe min gaɗi formé noy awe fuɗoji min kolliɓe fuɗoji kala kala hano kalaji tati ko hani ɓe awa no wawi ɓe awa ɗo e dungu no wawi ɓe awa ɗo e ceeɗu no wawi ɓe awa ɗo e dabbune no watta ko tae marefuji maɓɓe ɓe keɓa ɓe kalsina ɗum. Toye wonno to projet ngal golli e fa hande ɗume wonno nafakka maɓɓe? Projet on min ganno ɗum ley commune aji tati Lanville, Karimama, Tangueta ley commune aji tati ɗin himɓe herme min desuno min gaɗa formé dow komin bindi projet on amma komin jeehi nder terrain min gaɗana formé himɓe herme e woronje ceegoyo ɗo hano mani formation mo min gaɗani ɓe no wallaɓe ɓe keɓa jawdi no wallaɓe ɓe keɓa jonde jam no wallaɓe ɓe keɓa jonde seese no wallaɓe tawi durgol golduka e hoyaniɓe. Himɓe hemre e nogay e goɗɗum ka wonno kanum du ko heɓi non no kosam waylirte non no fa hande fuɗoji hawyorte. Aboubacar Doso goto e maɓɓe holla en noy wonno no ɓe gaɗiri ngal ɗo ngal ɗen ekkital e ɗume wonno nafakka ka ɗo ɓe keɓi gaɗa majjum. Himɓe kisal Benin wari waɗimin formé ɓe kollimin e filla awri ngam ɗum mi waɗi ɗum ɓuytanamin torraji miɗen gonno joni to amin ɗo de ceeɗu waɗi bisaji hetta ko ñaami to lalle fuɗo kom ɓe kollimin no ko ɓe awirte de min awi ko fa deydey no ɓe kollirimin a wahala amin kayde Allah jaɓi ɓuytoto gam bisaji ami abada dullata ko ñamata go'o non ɗum ɗiɗaɓe duko ɗum wallanmin min dullata abada kosam komin jarata tataɓel majjum duko de fuɗo no on fa min keɓi min ayi ko no ɓe gi'irimin hakkunde fitinaji roɓe remoɓe ɗum ɗon ɗum ɓuytana min ɗum joni komin elata ɓe woni hamɓe duko ɓe ballamin non no ɓe gi'irimin ɓe gaddananmin awdiri fuɗo ɗum woni komin elata ɓe Allah walla ɓe Allah yara golle maɓɓe yeeso. Gaɗa worɓe yeyraɓe kanum bo ekkitama non no kosam hawjorte keɗoɗen ɗo yewtere e dow yeyraɓe. Min woni Amadou Halimatu daga Guéné. Allah ɓe ekkiti min gaɗo gasiji e gaɗor yawu ɗum nafayi min bo sanne hande. To noyi ɗum wodirta ko ɗum nafirta on noyi miluɗon ɗum wawan ko ɗottiri on e dow ko goninoɗon ɗum wamba ɗum waylita goɗɗo e gurdam muɗum. E ɗum wawi ɗum waylitanamin ya goɗɗo e gurdam gam min keɓa no min nafiri koye amin min nafiri kowa min keɓi bo jama'are kadi min ɓeydi tokki min sanne gam nafakka majjum. Te illa hanne on mbawan ko waɗi gasije waɗa yawu anon du connitoɗon na? E min mbawan ko waɗi gasije soni min mbawan ko waɗi yawu soni fu ɓe hollimi yon kay guineji majjum tan hoddi min keɓa min ballire min keɓa min gaɗira kanje. To ume noon elata kisal Benin. Kisal Benin ɓe gaddana min paanɗe komin gaɗirta gasije e silbaji ko yawu waɗirte ko min gattirta ɗum fu komin gattata nder ɗon waɗa min keɓa no min gaɗir ɗum min cionna min no ɗum nafa min ɗum nafa kowa min jettaɓe bo sanne. Min non Amina Aboubacar présidente donc Malanville Karimama fu min woni présidente maɓɓe ɗo yeraɓe. Min jiɗɗi taw baton men umenum ɓe ekkiti on e fa hanne ɗume wonno ko ɗum nafirta on? Wallahi ɓe gari ɓe ekkitimi on gasije e yaw wallahi de ɗum nafimin sanne sanne wallahi hunde noon ko moƴƴere yerajo kay joni kay komin elata joni kay min ballire guineji majjum han komin ko golliditta fu no hani keɓa ko golliditta guineji mo kuuɓa nden gollal ma woɗata nden welete jan to min goni ɗo minen kay hoore laawol min goni ba min keɓi min ballira min gaɗa nokkure to min gaɗata ɗum noon ɗum fu nokku mum no wonanimi. Keɓal arana e ngal ɗo e ngal tawa e dow jokkontiral ballaka ambassade France nder leydi Benin e dow wattugo jungo kisal Benin e dow golleji muɗum hawjagol kamɓe laatiɓe maroɓe e namma yeyraɓe no watta togo tawe kamɓe du ɓe keɓa ɗo ko ɓe nafirta e dow gurdam maɓɓe non no caɗele hande duniya nun woni e waytira ɓuradu e dow ko jokkata haala durgol haala marji e fa hanne haala no kosam ɗan ɗo ɗan en waylitirte fa ɗan nafa kamɓe laatiɓe jonnayi en yeyra e muɗum e namma ɓiɓɓe leydi ɗum ɗo e ɗum tawra hanne ko leydi nden etti kanum du wattugo gite e kamɓe laatiɓe maroɓe ko nafata du ɓiɓɓe leydi nden en. Hammadi Adamu Cotonou RFI.